sukaaɓe rewɓe ɓe, eɓe na punta leñol. Eɓe na njakka de. Paraaki noon, si neɗɗo nani ɗum janngo looɓana kam. Kono eɓe na njakka. Woni yakkere nde. Woni yakkere nde. Ko joomum jannga, si janngi haa kesi yii binndi wonta wattor ɓiɗɗo pullo. Nannganan ma ko ɓaleejo tugun janngo e junngo mum adda wi ma o minen ndentunoo classe ko o njiɗmi. O yejjiti kam. Baaba mum si ɗaɓɓanoyno ɗum goɗɗo mo wonaa daa mum, o waata ni no wayi. Daa ma, baaba ma ɗaɓɓan ma daawiraawo moƴƴo, ngadda anne koroɗa ko ɗaɓɓanɗa ɓiɓɓe ma sona baaba mo jiida e baaba mum. Say to baaba to, so tawi mofanaama huunde weeɗaama, ndeysaan, kaalisal seeɗa na ɓura ɗum. Julɗo de ko julɗo tan. Wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila li ta'arafu. Allah waɗi en leƴƴi fecci en. Kono sa tottama seeɗa tan, mbiya neɗɗo ko neɗɗo tan, julɗo ko julɗo. Julɗo wona julɗo tan. Neɗɗo ne wona neɗɗo tan, enen ɓeeɗo jooɗiiɓe ɗo ɓe tan, en nandani. Nden noon ko Allah fecci, tinnoɗen, ndesoɗen e fulɓe. Sa resi hono ma, o jibinan ma hoore ma. Sa resi mbo wona ma, o jibinan ma mbo wona ma. Haa tenki enen haaɓooɓe. Ne waɗi gannde gonɗe e nder men ko ƴiiƴam reeni ɗe. Ƴiiƴam reeni ɗe, wona binndi ɗe. Onon mawɓe ɗon nganndi jati ɗiɗi jogi ɗon, laay mon janngoɗo ɗi Fuuta. A jibinno tan mawna mbaawa jati. Min tigi mi jogi cukalon koñ kam tindina. Te wallahi mi jannginaani ɓe ko ɓe tindinta kam. Nden noon, sukaaɓe worɓe ɓe, tinnoɗon ndeson fulɓe, njibinon fulɓe. Sukaaɓe rewɓe ɓe, ndesoɗon fulɓe, njibinon fulɓe. Minen de ɗum ɓurani min, min mbiya noon min keɓatin forcé. Kono jaŋde école nde hay sine moƴƴini won ko nde yakki de. Eeyi, joomum rondoto yetta Njaay, yetta Joob, yetta Keyta, addan ma, wi ma o jiɗmi. Jooɗoɗaa ni haa ɓiɗɗo pullo no fijde e interdit. Deƴƴu noon baaboyam Keyta. Deƴƴu noon baaboyam. On bone bon.